assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on juurama to gonɗon e dunde baba adama he caggal ne jettuɗen Allah en juuli Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima baba men ceerno men wasila meɗen ceerno Nouroudine Hamad gorko mo Daara Halayɓe wadde noon en juurima dendagal seeranɓe Fuutankoɓe Kubal en gatti ɗo kadi hande kadi e jonde hesere e jonde kadi no gowɗen joɗanade bandiraɓe e kala saaha taw ko ɓinguel moɗon baɗiraguel mon bandiraguel mon dewel Sali Dia debbo Magnum liduɓe e lidu Banu Buuɗi sippa toroɓe sippa jamli heewi waɗan ɗon taw ko émission meɗen moddo e aar taw eɗen hande kadi eɗen bismiɗo bandiraɗo gorko kadi mo Fulɓe kadi gorko mo Fuuta Kala biyeteɗo Ismaila Magane ɓurɗo lollirde Magane ha toto Belgique nde tawno ko toon jooɗi kono noon en calmini en juurima ardiɓe e galle ɓe e bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia gorko mo Fulɓe Kala dariniɗo Fuutankagal ha jaranɗum ittude jawdi muɗum itti doole muɗum foof waɗe télévision waɗe radio wi gaare kaale hajuji moɗon kumte hajuji moɗon goytoɗe caɗele moɗon jaltinen gendiji men aadaji meɗen foof kono noon sen calmini Daoudou Moussa Dia men jaa ha to Burkina Faso calminen mawni ko sehil makko woni Harouna Moussa Dia wadde noon ko noon tigui e mawɗo ardi bonnani directeur meɗen général Ka Abou Samba Diop salminama juurama ko noon tigui en calmini personnel Piindi kala eɗen gandi kadi sen joɗima ɗo en kaali image uji ɗi jiyama peewi haala ka kadi rewi lawol ko Allah e technicien uji men e caméraman uji meɗen wadde noon en calmini ɗon en juurima bandiraɗo gorko Thiatou Walo ko noon tigui bandiraɗo gorko Amadou Touré kono kadi sen jooɗima maquillage o rewi lawol misraji ɗi peewi ko Allah e miñiraɗo ko bis Babou bewɗo Fatim Samba Diop wadde noon eɗen mbiya bandiraɓe tan kadi hande woni koɗo meɗen ko Ismaila Magane kadi ɓurɗo lollude Magane ha to Belgique Magane bisimilla ma e Piindi TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi barakatuh mi salmini caggal yettude Allah e julde Rasul mi yetti Piindi TV mi yettima an Sali Dia mi yetti kadi ceerno Abou Diop baɗɗo sababu ha garmi ɗo mi yetti technicien ji mon mi yetti ceerno Daoud Dia gonɗo sababu o e mawni ko Harouna Dia kadi mi yetti serenɓe mi yetti Fuutankoɓe mi yetti ɗanniyankoɓe surtout wonɓe to Belgique e fedde wiitende woto mem leñoram tawa ko min woni coordinateur e dow teddungal ceerno Aliou Ba Tanum Kolal e kala gonɗo e fedde nde debbo e gorko suka e mawɗo mi salminiɓe kamɓe foof somi limi tan mi juumat ko sababu mabɓe ni tagui ha jooɗimi ɗo en kadi mi salmini hen hono joom suudam Aïcha Diatou Kobbillo kañum e sukabam Adama e Alassane Ekkuro ɗum noon ko weltare tan arde ɗo e Piindi TV woni yewtidde e bandiraɓe eyyi ko weltare feccande Seydou Magane kadi emin beltanima kadi e notago ngo nde tawno noddede sattani satti ko noddede noto Ismaila Magane emin mbawi andude hoto jibinɗa e Fouta kadi nde jiiɓi caggal nde jibinɗa e wuuro ma hoto jangguɗa hoto mbaɗɗa parcours ma seeɗa e jangde. eyyi min kam jibinami ko ɗo e Sénégal to jibinami tigui rigui koye wuuro wiyetego Nguy kono mawnumi ko waseta Sorimale wasetake Pete Hoore Fonde ko ɗo jibinami ɗo mawnumi mi janggi noon ɗo e Dakar ɗo hoto woni wuuro ma hen? min wuuram tigui rigui ko Sorimale eyyi kadi ɓoɗo jeeya Hoore Fonde min komi Fuutanke tan wadde Fouta fo jeeyaɗa Fouta fo jeeyami hay goto andaño ko Fouta tan eyyi mi janggi ɗo e leydi he ɗannimi paami Afrique centrale 2001 gartumi ɗo on saba Gabon wonno sababu ha gartumi ɗo ko docteur Cheikh Tidiane Gadio no wonde Ablaye Wade ko ɓen gartirimi ɗo 2001 e nder 2001 noon e politique aji woni koɓe mbaɗi proposé mi jaɓani e on saaha ɓe mballimi ɗannimi paami Europe guila nden noon duuɓi 19 hannde koɗo leydi men Belgique ɗo gonmi yettere Allah noon eyyi a janggi ɗo ha ummima ɗo a mbiɗa a fayi somi jumani ko Gabon beele ko jangde nawma toon jokkitude jangde ma walla taw hankkadi a okki jangde aɗa ɗanni Gabon nawnomi tan ko darode kalis
immigration kono mi ɓoyani toon kono a ɓoyan toon gartumi ɗo kadi no gartumi ɗo mi ɓoyani ɗo ɗo 6 mois 7 mois tan Allah wallimi noon wajiɓe tan mbaɗi hen juuɗe mumen en ce temps là ko Ablaye Wadde wonno président presque kañum e gaajo mbaɗi toute la situation ha jaami Europe kadi ɓoɗo yetta hen Ablaye Wadde ɓoɗo yetta hen Cheikh Tidiane Gadio e beele an tawde artiruma ko politique au lieu ɓe jagguma ɗo ballaɓe e politique ko tagui ɓe balluma jaaɗa caggal leydi komin waɗi choisir waɗi choisir ɗan par ce que ko jinnomi wonde ko on saaha taw ɓenni par ce que min à l'époque jinnomi tan ko wonde député hawri noon les listes la waɗaɓe tout ça e on saaha noon Ablaye Wadde wi holko jiɗɗa min mbi mi jinmi tan ko ɗannade par ce que wonko coyninomi hande eɗen 2021 politique a jooɗot hane gummoɗa janggo kala ɗo joɗiɗa won gonnoɗo hen kadi sa ummima goɗɗo jooɗo kadi politique kadi wona métier ko ɗum mi soydinoma ɗum ka coynunoɗo Ablaye Wadde ko ummo ko ummo ala kulli haalen ummoto mais beele aɗa waɗanno politique avant ɗum par ce que aɗa andi min pour min kam Ablaye Wadde walla Cheikh Tidiane Gadio nanata aɗa no Gabon tan ɓe guittuma toon ɓe gartirma gaji ma haraw koɓe yiiɓe aɗa daari e politique aɗa jogui effectivement 88 puɗɗimi wadde ɗo lycée Limamoulaye 88 guila aɗa jangga eyyi walla jangga nden komi suka tokos nden hol parti mo gonnoɗa PDS mi meeɗa ummade PDS de 88 à 2012 haɗum jaggande Macky Sall koye Ablaye Wadde tan gonnomi et j'étais très active nde jaami Gabon kadi continue politique o Ablaye Wadde ari kadi jaɓɓimi toon e Gadio min jiitodir toon ko affaire politique o tan mboɗo waɗa politique noon kono mi wurani hen ko jawdam e dowlam mbaɗaymi hen ko yiɓɓoɗo yiiɗi ɗum tan holko nanuma wadde politique beele ko yiide diwan ma ene famɗina doole aɗa yiiɗi wadde politique ha mbawa humtandeɓe hajuji mabɓe walla holko woni ambition ma effectivement par ce que kalen tan joni joni par ce que ƴetti yeru Fouta hande guila waɗa gala gandal gongal e Sénégal ummi ko Fouta guilay ceerno Souleymane Baal ha ceerno Ganguel najo o Moussa Ganguel je ne sais pas Fouta ala université ala hôpital uji moƴƴi ala usine aji adan ko ɗum nannonomi hen kadi ha hande ko hen gonirmi ɗum waɗi ɓoɗo heewi wadde actif vidéo ji walla audio ji ko fati affaire Fouta par ce que sa ƴeewi Fouta hande kala ko miijiɗa eɗen jogui gandal eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi eɗen jogui sukaɓe no daari mais malheureusement ha hande Fouta yitake hoore mum e politique Sénégal o ɗum noon ko kalam ɗo ko guilay Senghor ha Macky Sall joni noon holko mankiri ɗen no mbimami ni reftade bonani ko fotino Fouta so jooɗima ala université ala hôpital moƴƴo so neɗɗo sellani toon ma nawe évacué fanne Dakar walla Saint-Louis sen jooɗima ha hande en ngala guese deme mbawɗen wurde hen tali men o min jetta hen Macky Sall par ce que tali o paari kono noon ɓooyi seeɗe donc fuutankoɓe ne cohli wallede ndema par ce que sa ƴeewi hande sukaɓe men ɓe keeɓa bac jomum ummo Fouta ara Dakar sukaɓe rewɓe mbatta ko windinade mbatta ko wadde goɗɗum ha goɗɗum yalte hen tawa ala jipporde sukaɓe worɓe ɓe mbatta wadde siras mbatta wadde mi wiyani moƴƴani ne moƴƴi ha maayi y a pas un sous métier kono noon so neɗɗo jangguirta ko ha heɓa ha naftoro ɗum Allah walli noon haal pulaar ne jogui joom soɓe liggima haɓe dañi e siras mo jiita o hewɓe nana hande aux États-Unis Europe ɓe ndewi koye siras e walla becek etc kono noon sa jangui duuɓi nogas aɗa wona e jangde jiɗɗa ko jangde nde wooda konne naforma eyyi ɗum noon Fouta ina ngakka ɗum ɗon ko guila Abdou Diouf noon non guila Senghor di moy guila keɓɗen indépendance voilà joni noon caggal mum nde gumiɗa nde paaɗa Belgique nawma ko immigration
enen fof eɗen gandi hal purɓe en mbiya so tawi wuro weeli ko radde jaara sa nani ɗum noon ko hande wonko heewi ko eɗen jii e Fouta ko Allah e ɗanniyankoɓe meɗen par ce que tawi woni koye laamu tan jowtino ɗen tawno hande eɗen ha joni eɗen e Fouta mo gonnoɗen hanki o kono hande so yiyama toon terus uji yiyama toon goɗɗum e goɗɗum hay école aji hay dispensaire uji foof ko ɗanniyankoɓe men mbaɗi ɗum caggal nde gummiɗa ɗo paaɗa Belgique mon fof ne andi ɗannade en weeli kono en muusi caɗele en keewi toon kadi ari yama nde garɗa premiére fois nde ala papier ji holno gudunɗa toon kadi holno Belgique jaɓɓorinoma effectivement kalɗa ko wonde ko woodi kono haala pulaar mbi yoɓade duwaw ɓuuri yoɓade ndiyam walla lacciri gonga alhamdulillah min nde garmi Belgique nde 2002 Allah newni mboɗo yatti hen Allah noon par ce que mboɗo yiya toon neɗɗon jooɗo duuɓi sappo nogas taw ala kayitaji gonga kono min nde jettima tan Allah walli kam mi heeɓi kayitaji ndesmi et cetera ɗum ko yettere Allah kono sokhna Sally ɗanngal no muusi kala mbiɗoma immigration no weeli wonko heddi gonga cello ɗum ko suuɗi oɗo saaha mo kaldeten sa ƴeewi Europe no waɗi jangol ngol no tampini yimɓe ɓe ɗum tan yoni tampere hande Covid o no ardini yimɓe ɓe gon tan ko cuuɗi he liggaki ɗum ko hunde musde gon cilluɗo sa yi rewɓe ɗanniyankoɓe no kaɓɓi sentiraji men gomo 4 heures 5 heures du matin nawaɓe e école pata liggueyi ɗum ko hunde musde selli kono ko yettere Allah par ce que somin mbaɗanani hay goto waɗantamin emin jetti Allah e seeɗa momin keɓato sen duttima Fouta hande sa ƴeewi ko waɗa Fouta ko ɗum ko ɗanniyankoɓe tan presque mbaɗi ɗum à 90%. ɗanniyankoɓe no nannono 1000 milliards les années passées kono noon ko Covid ari ko ayi ustima par ce que golle ngala hay goto gollani kono sokhna Sally immigration no muusi ɓuuri hen muusde fof ko gona koɗo e leydi janandi sa ari ɗo kadi a ari Sénégal ko wayno aéroport kadi gona koɗo kadi par ce que min mi ari ɗo hikka mboɗo jogui kayitaji Sénégal nande policier wi kanko hoto paaɗa mboɗo jogui kayit Sénégal aɗa ɗum no hamni sen kono noon ko Afrique way noon on comprend la situation kono ɗanniyankoɓe ko yimɓe dariɓe kala pinɗo yo duwana ɓe par ce que sinon wonani ɗanniyankoɓe tan no leydi ndi waɗi famine waɗi heege gonga celluɗo yeyi ɗum noon ko yettere Allah noon emin jetti Allah noon c'est vrai no muusi kono noon neɗɗo kadi ma liggo mbawa dañde par ce que heɓde kayit Europe wona hunde webde weɓani heɓde toon liggey wona hunde webde kono no way fof ko Allah no hokki sutura e Allah no hokki sutoro kono aɗani suturaji kadi wona e bang weeban par ce que hande yama sens mo dañƴa o garɗa e Belgique ɓoyani keɓɗa papier ji keɓɗa golle won wonɓe toon mbiyani mbalat koye beddaji effectivement ɓennoy holko joññin ɗumen toon par ce que mboɗo sikki nawanno neɗɗo ko dañde sa yeehi ha romki dañde hay sutoro ma ɗo mbalɗa holko joƴƴintaɓe toon ɓe calo artude yeyi aɗa andi Allah Pulaar mbi yaada hoya ɓuuri jooɗade hoya min mi watta encouragé hay goto yo rewa laana mi wiyata noon kono min clochard Europe ɓurani kam clochard Afrique ko waɗi noon ko waɗi noon clochard kala gonɗo toon taw ko joguiɗo kayitaji hade lewru mayde tawta ko wadde ko dokkaɗa aɗa respecta par ce que aɗa andi neɗɗo d' abord c'est le respect dokkamo teddugal kamɓe waloɓe beddaji ɓe no waɗi leyɗele goɗɗe ɓuuri heewde kono Sénégal no waɗi kono heewani ko wayno Belgique joni y a une solidarité sa ari jippoɗa ko bande en sehilaɓe ma min mbanma loge ene halpulaar en ɓe koɗo kala en galaɗen caɗele no feewi par ce que eɗen jogui solidarité hakkude meɗen peut être leƴƴi goɗɗi sa ari yimɓeɓe ma jagge mballuma ndewnuma ɗo poɗɗa rewde ɗo sa woni toon hay sa ala kayitaji kam aɗa jogui sutura ma safre ma ñammine ma yarde joni noon ko wallintaɓe beddaji wallinteɓe kam bedda ka ala kayitaji par ce que Europe sa ala kayit hay sa woni milliardaire wonko heddi a wawa dañde logement a wawa dañde logement no waɗi noon des ONG des organisations walloɓe neɗɗo eɓe poti wallede kadi eɓe mballe eyyi kono wona kala ko jiiɗa tan wodat ko manque seeɗe hay sa yeehi Makka ma yi ɓe ñamata jarata États-Unis séparé
ko rankere tan eyyi kono so jomum ɓooyi toon tan so Allah jaaɓi so heppani haɓani ma Allah newni heɓa kayitaji ɗi yiɗi ɗi eyyi kono no muusi kono kadi holko mbajoroɗa e bandiraɓe men wonɓe ɗo gona ɗo tawa aɗa jogui boutique ma aɗa waɗa hen sutur no wawi foof so lewru ma yi aɗa jogui ko mbaɗɗa dépense galle ma ndendina ha wona 5 millions porta e baɗo no caatu walo tan wima ar e feeranma visa ƴetta 5 millions mbaɗa e visa jaaha taw sa yeehi anda ko tawoyta toon walla ƴetta 2 millions mbaɗa ɗum e laana jaaha yama jettoyɗa yama kaaɗa e lawol beele jaaɗo ha jogui suturu mum e nder leydi muɗum no wayi wade foof kam lewru ma ndu foof kam aɗa jogini galle ma dépense mon ko wayi noon a yi ha rendini 5 millions so tawi a ɓeydi effort beele a waɗi effort uji poɗɗa wadde ɗi beele ko jiilotoɗa ko Europe a ronki dañde ɗum ɗo e leydi ma ko haɗi ɓen jooɗaki eyyi min kam no mbiɗani neɗɗo kala dañɗa sutura ma ko ɗon jeyɗa seeɗa ala ko barke woodi so wonti no mbiɗani sohna Sala jomum dañi dépense muɗum aɗa wonde ɓesgu ma mi wattama encouragé yaya sa heeɓi 5 millions 2 millions ɗannan noon rew la voie légal jaaha ƴeewa visa sa heeɓi aɗa wawi yaade kono so wonti tan aɗa jogui sutura ma c'est pas l'appel aɗa yaha aɗa maaye laaɗe kono noon ɗon sohna Sali kadi ko haala woni ɗon par ce que sa ƴeewi joni ko mayeta e laaɗe par année ko les gens ne disent pas la vérité yew tan Sénégal ñande plus de 400 personnes 500 personnes et dans moins de 2 semaines maayi sukaɓe leydi so sukaɓe leydi maayi est ce que leydi ndi ma wat développé c'est l'avenir les enfants la jeunesse yo laamu ngu wallu sukaɓe yoɓe mballu jeunesse o min somi yalti mbedda ɗo joni wallahi ɓerdam nde taƴat jiya sagata gorko ina doga ina jogui hunde e juuɗe mum taw timmani hay 5000 ponnoɗo jogade galle ponnoɗo jogade debbo ponnoɗo tout le monde a le droit liggoɗa daña galle moƴƴo daña debbo moƴƴo daña auto moƴƴo ɗum tout le monde a le plein droit Europe ala o ɓuuri janggude Europe sa woni ɓi président bamma président ala ko wawi waɗandema sa yeehi banggue goɗɗo ministre rangat a rangat pourquoi hande sukaɓe hande ndeysan ƴeew Dakar min somi rewe laaɓi Sali mi reftoto ɓerdam nde bonat yo laamu ngu Sénégal yo wallu sukaɓe ɓe ɓe goppa politique o y a trop de slogan y a trop de haala on entend que au Sénégal des milliards mais ɗiɗo milliards uji min somi tottama 1000 milliards e leydi de mi régla probléme de l'emploi te min ko ɓuuri hen hawdemi Magane ko yahoɓe Espagne ɓe walla yahoɓe Italie ɓe ko ɓuuri hen hewde ko ndema ɓe mbaɗat koye guese he ɓe jahata ɓe cufoya tamate en effectivement e ko fruiji en te ko ndemaɗo ɓe jahata toon ɗam mboɗo sikki ko ɗo ɓuuri welde remde eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi ene yaaji machallah nangue ene woodi foof ne woodi maaje ene goodi beele so tawi mawɓe leydi ɓe darima mbaɗi guese tottiɓe ko Espagne naɓe tottotaɓe ko beele ɗum wawi jojjindeɓe beele wona ko affaire ndema ɓe poti keryude beele sukaɓe mbawa jooɗade walla tawi kadi hen sahaji mboɗo wiya min heure o woni koye sukaɓeɓe par ce que hen sahaji mbiya ɗo neɗɗo yo rem wimi remani salo ha yoora yaaha so yeehi taw so yeehi Espagne walla so yeehi Italie taw ko ndema waɗat toon hol complexe wadde mo jogui non wona complexe par ce que neɗɗo so ligguima ha lewru ma yomma haqqe makko ko haqqe o manki ko haqqe o manki Sénégal naɓe jogata sukaɓe haqqe mumen Europe sa fitti walla nettoyi walla waɗi goɗɗum minen aɗa yiya min a yew costume cravate anda ko mbaɗen mi no wawi somi fini jaan ko ɗum mboɗo fitta beddaji e jangol kono so lewru ma yi mi yoɓede haqqam ha timma mais so wonti neɗɗo liggima ɗo yoɓe haqqe muɗum Espagne to mbiyata to ko hunde musde aɗa yeɓe liggo ha koyɗe taƴa juuɗe taƴa kadi yimɓe poti andude minen so wontino minen koye amen Europe komin lamɓe mais ko jiyata emin tampa ko emin liggo ko koko min goppiga ko so wontino minen tan pourquoi min mbaɗa politique pourquoi emin gulla e télé ji e radio ji emin kaala gara mbaɗa vacance ma ha wela kota continue wima mais c'est à dire que leydi ndi sa naati hen a yiyat hunde ko ganduɗa no muusa ɓernde ma nde Fouta men joni hande hol usine gonɗo e Fouta guila Bakel ha Saint-Louis
hay goto wawi yo neɗɗo wiyam ko usine woni ɗo ina yimɓe ne liggo on yimɓe nogas ça n'existe pas ko fotini région de Saint-Louis deuxième région du pays so yawti Tambacounda aɗa andi ɗum mbete enen kam sukaɓe ngala toon fotɓe liggade mbete yimɓe ngala toon fotɓe ko yeru tan dokkumi toon ça yi dans toutes les régions du Sénégal c'est Dakar il y a des gens nan ɗo soɓe gottimɓe kirtota yo yimɓe jaafomi c'est des choses qui existent kala richesse gonɗo e aduna Allah hokki ɗum Sénégal eɗen jogui pétrole gaz ndiyam liɗɗi ko kala ko miijiɗa mais c'est la gestion yo laamu ngu liggo yimɓeɓe liggo sino ɗo paaɗen ɗo mi anda to paaɗen kala mum ene sa yeehi jaa leyɗel Europe joni tawa haydara ngala e leydi he taw fof ko ɗo ummoto kono taw ndi leydi ne waɗa développé il faut yimɓeɓe jogo esprit de développement Allah ne tagui en nde wiyani en gon pauvre en Allah pourquoi on devient pauvre c'est dans l'esprit yo yimɓeɓe liggo Sénégal ne jangi so wiyama ni wiye waliyu tel seremɓe tel Allah wi ko jangge liggoɗe mais on ne travaille pas en Afrique min je fais toute l'Afrique presque on ne travaille pas au Sénégal haala ka ɓuuri hewde ko ɗo tan nanta des milliards neɗɗo nanata wiye neɗɗo goto wujji 10 milliards ko mbaddata hen 10 milliards holko wawi reglude hein yo laamu ngu yurmo sukaɓe ɓe ɓe créer les emplois ɓe waɗa des créer des emplois ɓe goppa politique o ala fo ɗo politique nawiri leydi e yesso joni an Magane ari ɗo e leydi he gartuɗa koye leydi ma beele mbawi andude beele garɗa han ko vacance pendant les 15 ans mo ganduɗa aɗane caggal leydi aɗa yaha arta walla ka gartuɗo jooɗade walla aɗa jogui projet ji artude jooɗade par ce que mboɗo heewi wiide haal pour ɓen mbiye yo ɓooyaden jaaƴo kono mboɗo heewi wiide ɗum wona duwaw par ce que tawi dañama wiyete ko yallah hokku no jooɗore par ce que tawi neɗɗo dañi ko yiɗi ko e nder leydi muɗum o yahama yuulo ɗum banggue goɗɗo beele Magane ene jogui projet ji artude jooɗade ɗo e nder leydi he waɗa investir ɗo e leydi mum wawa liggade leydi mum ha wawa hande wadde ko wiyata koye sukaɓeɓe yo laamu ngu waɗan ɗum kere hay sinno ko emploi to ko taw hay sinno ko 10 personnes wawi liggude effectivement min mi wayrita leydi ndi mi wayri ɗo mois de mars mi arti joni ko ɓoɗo jogui des petits projets ɗi ponmi wadde des petits ko hen fuɗɗoto faya dow mi artani jooɗade tawa leydi leydi ɓoɗo yiɗi Sénégal noon ala ɓurɗomi yidde ndiɗo leydi ko ɗo mawnumi ɗo jibinami ɗo kaɓami kono somi laati leydi ndi ko ponmi wadde komi waɗat ko ponmi haalde ko mi haala ɗum ɗo ponmi yaade ɗo mi yahat mi juuroyo seeɗen ɓe juuroyo jignagam e sehilaɓe mais tout ça politique o min c'est dans le sang Ablaye Wadde je suis libéral mboɗo wawi wallude noon Macky Sall mi walli ɗum 2012 o noddimi France Daoude Dia o ina tawango régne amen suudu Mbaye Ndiaye c'était en 2008 o wi kam a wawa woppude Ablaye Wadde kono jinmi ko ballami 2019 mi wallimo sababude Cheikh Tidiane Gadio minen ko leydi ndi min jiiɗi par ce que kala lamɗo jooɗiɗo ka jahowo Senghor waɗi 20 ans yeehi Ablaye Wadde 20 Abdou Diouf etc min ko jiyanmi leydi ko avec ko joguimi ko jinmi ko waddete petit projet tawa yimɓeɓe mon fof no dañi hen beele koye jaɓɓal mum gonɗa ɗo koye jaɓɓal mum gonmi e yalne on koye jaɓɓal mum gonmi yalne on sen gummima toon e banggue politique o a haali ɗo nani haala fedde fedde nde mbiɗa ko wiyete ko woto mem leñolam oto mem leñolam ngol min mbawi andude holnde keria e hol keriyude ɗum e kadi an holko gonɗa oto mem leñolam e kadi holko ummini oto mem leñolam woto mem leñolam waɗa créé ko 2018 nde koreji men fulɓe malinaɓe ɓe mbara jaltini vidéo ji min komi activiste woni Belgique woni ɗo hay toon mi haɓete jiimi ɗum mbanmi révolté noddumi yimɓeɓe mbimi il faut wodde ko mbaɗɗen kawrumi sehlam goto no wiye Mamou Sow ɓoɗo salminma mbimomi min nde wonko miijimi ko mbaɗen fedde o wi fedde nde mbimi wat fedde wiyetede woto min leñolam o waɗi créé groupe Sow min mbimomi yo wat ɗum gonmi président fedde nde min ndendini kalis min neni roir sa en e woɗɓe min leddi sehilaɓe ɓoɗo salmina Asma'u Bari mo Mali min ndendini kalis o min mbaɗi manifestation mawɗo ha yetti Ibrahima Boubacar Keïta o waɗi hay convoqué son ambassade à Bruxelles
o wi yimɓe no mbaɗa ɗum ɗo hol a fotani darade guila nden emin continue fedde nde woto mim leñolam won ɗo tan somin parfois min gadde nden neɗɗo mo sellani walla neɗɗo mo jaaxɗo ñande fof min mbaɗa ɗum hay ko wattini mbaɗi ɗum somin jiiɗum min gandama anda min mbaɗa air ngal min ndendina min balluma min nadde joomum ñande fof min mbaɗa ɗum e fedde he ko ɗum min waɗi mi révolté hikka ɗo henne suka ɓen goto tokoso o sellano ɓe ƴettata ko tekkere ɓe kaɓɓa reedu he ɗo e sénégal ha hande probléme makko gasani ne yiɗi nawe safrede walla europe plus 1,500,000 un pays comme le sénégal ɗum c'est désastreux ɗum ne hersinini safrude neɗɗo ko droit makko ɓe mbitale clochard wonɓe europe ɓe hayso jomum ala kayitaji haydara so hoore mum muusi walla sellani wonto jeyata laamu ngu safama gratuite c'est le minimum kono cukalel ganduɗa janggono wawi wonde président walla goɗɗo ina foti safra leydi woɓɓe minen ko ɗum fedde woto min leyno darri kala joguiɗo caɗele fedde nde yimɓe fof gandu mamou soma ɓoɗo sammel ɗum min ndendina ɓoode komin neldi joomum min mbiya safro ɗum ko ballal minen ko ɗon ɗode amin kaaɗi somin mbawno janggo min mbaɗa hôpital uji walla min mbaɗa goɗɗum eyyi mboɗo yetto noon fedde woto min leñolam somi limi tan mi juumat ko yimɓe dariɓe machallah ko fulɓe goni hen kadi emin partout dans tous les continents ɗe jaari ata min ɗon emin sénégal o états-unis e mbaɗi europe ha zammin min ɓe mbaɗani section taw kono noon emin jogui perspective ɗo e quelque temps fedde nde ɗo jooɗi ko belgique kono noon partout kala ɗo jaaɗa ma taw yimɓe may en daari hen baɗande hankandi gonɗen koye seɓɓitinde yewtere nde question tan cakkitiɗo e ma gara mbaynoɗa bandiraɓe gudden ha saaha goɗɗo ko wiide mbiɗa feddorle memi leñolam ngol ko nde fulɓe ɓe mema mali nde ɗum tahi on révolté kadi enen fof eɗen gandi woni mali woni banggue goɗɗo woni banggue goɗɗo fulɓe ne kewi memeede hol caɗele fulɓe e leyɗele he ha tagui yimɓe jojo foof enen dirano ɗumen pour gandi ɗum walla halkude ɗumen sali diop sali dia sa namdanoki question mami artu hen ɓoɗo haala ɗum ɓoɗo wulla ɗum min komi ɓoyɗo ɗum ɗo guila tijani e yerdor jalla hen kono ina jaakimi hande kala ɗo jaaɗa e aduna he ma taw fulɓe hande l'Afrique du Nord seɗen joguima won président ji 5 fulɓe ne jogui kalis ne jogui jangguɓe ne jogui laamu holko tagui fulɓe ɓe mbawa rendude holko tagui kala ɗo jaaɗen peeɗen mucceɗen ɗum ko poye mawɗo en réponse min mi ronki hebde ɗum mi wulli mi duki ko wanno Souleymane Bal ko pourquoi pas artata Fouta rende jogo mawɗo jogo gardiɗo en jii leƴƴi goɗɗi mi rewata hen ɓe jogui ko dariɗo ɓe jogo gardiɗo so hunde waɗi on tuggat sawnu yaha président wiya ɗum dental woni doole eɗen jogui serende eɗen jogui fof kala ko miijiɗa fuutankoɓe ndenden jogoɗen gardiɗo jogoɗen mawɗo so huuɗe yani e men on tuggo sawru mum haalde e président so président ari ya taw mawɗo o eɗen ndendi mawɗo o ganduɗa henne haalda e président kono woni fof noon yo hedde e ziyare mum yo hedde e galle mum yo hedde e fiitade becce min komi toroɗo ɓingu manggu keddoɗe hen kono noon en leñol fulɓe il faut jogoɗen gardiɗo ko haɗi eɗen ndendata hande holko fiye sa yi sénégal wonko welani haalde mali ko fulɓe guine c'est la même chose kala ɗo jaaɗa fulɓe ne piya addi ɗum ken ndendani addi ɗum ken jaggodirani addi ɗum ken ballodirani ceerno mamou dia wenno hay colli ndendi kula hay gay tanke ndendi kula pourquoi hay liɗɗi ndendi kula pourquoi enen en ndendata wala ko tagui ɗum ko ɓingu baabo walla ko fitade becce walla ko hasidagal min noon ɓoɗo fawi hen guiɗɗi mawgu e hasidagal emi jeeya hen par ce que neɗɗo sa haalani gonga tan kalta ko wona gonga yo fulɓe ndendu sen mbini sénégal mbiya Macky Sall ko président fulɓe ala wona président fulɓe ko président kal kono noon neɗɗo fof wallata ko leñol mum haala pulaar mbi nokkuɗo fof waɗa ko huno mum Macky Sall sa nokki waɗa huno ma waɗa sikki o faami pulaar o Macky Sall sa nokki waɗa huno ma Allah jarama seydi Magane woni ko wiyete ko tan
yewtere meɗen wawa hejji e nder quelques minutes omoɗo andi mamin noddirɗo gongol kadi wawen jokkidde e ko puɗɗiɗen ko wiide tan konngol ngol cakkotirɗa ngol ko jungol bangol fayida fulɓe yo ndentu ndenten ƴeewen gardiɗo nde tawno kala ko rentaki huleraki hersataki kono noon sen denten ƴeewi gardiɗo e ndewi caggal muɗum tan wiyama hande ko heewi caɗele ɗe keɓanoɗen en keɓata joni noon hol konngol ma mbayni ko konngol am ko yettude Allah e nelaɗo mum e jinnaɓe e yettude on par ce que min je suis très content hande et fier par ce que moɗo heewi wiide sinno oɗo aduna ko Allah de andi so hawranno mbaɗo no Tidiani an Mamoudou Dia ma won ko woni ma won ko wonani kono noon onon jeunesse mon hawri hen Abou Diop en nanɗo e woɗɓe mboɗo wiya jokke golle haare nde nde fuɗɗima kone ende heddi kadi yimɓe sina kaɓe yo kaɓire intelligemment so yimɓe ƴattima en hoto jaaɓoɗen soɓe jenni en hoto jaaɓoɗen soɓe malli en hata liggoɗen par ce que sa yi les juifs hande mbaɗi contrôler le monde kamɓe ɓuuri famɗude c'est parce que koɓe liggotoɓe koɓe renduɓe ɗum noon mboɗo yetta technicien ji moon mboɗo yettuma an Sali Diop mboɗo wiya kadi di courage yataw somi artiɗo taw ko direct télé aduna o fof ene ƴeew inchallah kadi kanko Daouda Dia jagguɗo on hunde fof ko sababu eɗen duwanomo yo Allah wallumo ɗum mbiyamo kadi yo jokku galle kadi kala ko mbaɗanɗa leñol ma ɓe mbi jingande leñol mum koye diine jeeya assalamu aleykum wa rahmatullahi waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh seydi Magane a weltanama kadi en beltinima dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi eɗen mbiyaɓe tan kala ko feewe haala he ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki hen fof yooɓe gandu ko neɗɗo wayi noon wona ko ɓurani men en calmini en juurima dendagal yeeɓiyankoɓe Piindi eɗen mbiyaɓe ha saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo kadi e jonde wonde Allah jarama on jarama